Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓen ɓayaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañta kala saaha huccide mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka larba hande ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama jettode seeɗen ɓe min jettaka e lawol gotol calminama juurama berta juude e ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof hettiyankoɓe yeeɓiyenkoɓe dañde weltare arterde huccidde mon addande won hande ruɓɓindu jayndeli moɗon caggal nde ganda babam Moussa Nia de balde kañum waɗanno assuré ɗum ko ganda kañum woni roɓɓindu jayndeli meɗen e subaka foof ko noon tawde ko joɗinoɗo amo foftoyi amo dogi plateau amo woppidimi hen wadde kankone nde o ari minnene dombi poftoyimi seeɗa goppinmomi e plateau ko noon tigui baba Moussa Nia Allah jarama o jarama wiiɗo yo Allah junnu darde makko ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe arde ko ɓuuri tengtude hande banggue jayndeli ɗi ne jeeya hen konngudi gardiɗo leydi ndi kanko président de la république Macky Sall suuti konngudi makko ɗum noon ko tan caggal nde ganduɗa yeyete ɓe mbaɗi yette rendo mawgo ɗum noon haalde banggue climat e aduna o ɗum arti hen konngudi makko nene nder jayde nde ma en gar hen kono kadi assemblée nationale balɗe 12 e lewru gonɗen ndu ko nden tigui foti bureau o foti darnede ɗum ne nane nder jaydeli ɗi ha tenke sankare oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Mamadou Diallo toon to diwan mo Tambacounda ma en gar hen nane nder jaydeli ɗi ko joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi. noon tigui jayde gendire le soleil uddit damale oɗo subaka larba hande hono subaka fo ɗum noon gardiɗo leydi ndi on ji natal muɗum ene daari ena suuta konngudi muɗum ɗum noon e tan bat ɗum ne woni ko ganduɗa yete ɓe kamɓe bat ɓe tan nanni mataw ko tolne milliard uji 25 e de copareje dollar ɗum noon gam tan Afrique wawa dañde jaam e banggal ko faye tan Afrique wawa dañde jaam e banggal climat je ko way noon kanko gardiɗo leydi ndi noon o darima tan e arde dérèglement woni tan ko ganduɗa rewane lawol e banggue climat ɗo e banggal Afrique ɗum woni konngudi makko ɗi o suuti tonete kanko gardiɗo leydi ndi noon o wi changement climatique uji Afrique ɓuuri hen yette ɓuuri tinde ɗum te ɗum ɗon yete wonɓe ganda ko contrat ji mumen ɗi ciññinno ɓe mbaɗani ɗum respecté ɗum woni konngudi makko kanko gardiɗo leydi ndi toon to diwan mo ganduɗa kañum woni to tan Tambacounda gynécologue anesthésiste et infirmiére fawanoɓe junggo e mayde Doura Diallo Mami Doura Diallo e ɓinguel muɗum kamɓe tan ɗo joni ene wiya won hen anesthésiste o infirmiére o e tan omo ganduɗa ko kanko woni gynécologue kamɓe noon ɓeni fawaɓe juuɗe oɗo saaha aɓeni lawol ɓe mbi hôpital régional mo Ziguinchor noon bloc opératoire o nana tan waɗi fonctionnel mana oɗo saaha nana yaaha garane jayde vox populi kañum rewi hen ɓe mbi président ji joyɗi groupe parlementaire mo yeewi wallu jogori wadde darnude toon to assemblée nationale to woni konngudi Abdou Sané kanko noon o wi président assemblée nationale mo ganduɗa yete ala konngol e assemblée o saabu so tan ɗum ko ganduɗa ko kañum woni groupe parlementaire uji ɗiɗi darnama toon to assemblée nationale ma won dañde caɗele te dañɗo caɗele hen o wonata tan ko président assemblée nationale o so tawi ƴetta koye banggue laamu o wi noon ɗum ɗon darde président assemblée nationale o dañta toon poids goto ɗum woni konngudi makko e nder jayde vox populi Déthié Fall arti tan e banggal inondation ji woni ndiyameje tajde e nder Sénégal o wi copareje nannaɗe hen nde maɓe uddita enquête parlementaire ɗum ko toon wonata to assemblée nationale to garane jayde enquête ari tan e darde rewɓe nder assemblée nationale kamɓe ɓeɗon rewɓe noon ɓe mbi tan ɗo joni darde moɓe toon ina heddi saabu koɓe 97 tan toon to assemblée nationale kamɓe réseau siggil jiguen noon ɓe darima gam wiide haare mabɓe soɓe jettima e wonde 97 e tato
e nder assemblée nationale aɓe jogui yakare ma ñalawma ar wona potal tigui hakkude rewɓe so goni joyo worɓe gona joyo ɗum woni haare mabɓe kamɓe réseau siggil jiguen sa konngudi Safiatou Diop ɗum noon ha joni tan e nder jayde nde woni konngudi mabɓe kamɓe rewɓe ɓeɗon ɓe mbi personnel toon to diwan mo Kédougou noon e mayde fat mayde Mamidoura Diallo ɓe ganda kamɓe aɓeni oɗo saaha e contrôle judiciaire garani jayde l'observateur kañum noon ari ha joni tan koye assemblée nationale o wi tan ko blocage jogori dañde toon e nder bureau o saabu bureau o ina anda so darnama ma potal walla ma won kamɓe laamu ɓuuri toon daade ɗum woni konngudi mabɓe kamɓe nde jayde l'observateur ha joni ɓe gari tan e banggue mo ganduɗa ko kañum woni ndema ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi toɓoje noon tooɓi ina joga yakare kay e tan ma won ko ganduɗa kañum woni ndungu addowu gartam e banggal ndema ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi Dakar kay ko waɗi enregistré e banggal toɓole tolnima e 6.7 millimètre baɗaɗi enregistré e nder leydi meɗen Sénégal walla mbiyen ɗo e Dakar ɓe mbi guel ɗo cukalel dañi tan ko duuɓi 17 o wujji bammo ko chekuji 6 e kadi tan cuɗari yummoko e banggal or ndi cuɗari ndi ɗon noon so tan ƴeewama e banggal koppareji ene tolni million ngaji 55 ɗum woni ko guel ɗo cukalel guel ganduɗa yette haala muɗum ne haala e nder jayde l'observateur e page 6 garani jayde besbi le jour noon ari tan e quartier ji gonɗe e nder Dakar kay oɗo sahadi nattude keptinede e nder nde gone nder ndiyam ɓe mbi toon to diwan mo point E Almadi 1 e Almadi 2 Almadi 1 woni ɗo e diwan mo Dakar Almadi ɗon noon woni no woni quartier mo ganduɗa ete goto fo ene wasorone hoɗi toon hande ndiyameje nani taari ɗum ha tengti Almadi 2 toon to diwan mo Keur Massar mo ganduɗa yete hande hoɗɓe toon ɓe fof goni koye jakede saabi ɗum ko ndiyameje no taroriɓe ni ha joni inondation ji goneten ɓe mbi e banggal infrastructure cadre de vie ɓe mbi point E kañum kay wonti tan ko point O woni wonti ko banggal ngal ganduɗa ko ndiyam tawete toon ɓe mbi Almadi 2 kañum ko tan yakare mo ganduɗa koko tasi e banggal mabɓe kamɓe ɓeɗon yakare mabɓe kay boni garani jayde quotidien le quotidien ɓe gari e tan banggal Mamidoura Diallo konko Mamidoura Diallo noon mo ganduɗa to wasi fittadu muɗum caggal nde heptotono kañum e ɓiyum ɓe mbi agent ji tati fawanoɓe jungo nde gonɗon sous contrôle judiciaire ɓe goppitama ɓiɗon agent ji noon ɓe mbi tan kamɓe ɓe ganda kamɓe goni joguiɓe banggal safrugol ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kay ɓe mbaɗi kamɓene pression ha tan ɓeɗon goppitama paatey koreji mumen ɓe mbi gardiɗo leydi ndi ari kay e tan changement ji climatique ɗi o addi hen konngudi mo kay jayde libération kañum ari e tan banggue ɓeyɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi prix ji ɗi ɗo joni kay ɗo yowi ɗo woni ko tan ɓurti juuɗe ɗum woni konngudi mabɓe ɗo noon ɓe mbi tan prix ji ɗi ɗo e nder hakkude lebbi tati ɗi puɗɗiɗi hitande ujunnaji 2022 noon ɓe mbi ƴewta tigui ko tan ɓeydugol ngol ganduɗa ete ɓurti ɗum noon ɓe mbi dépense uji ɗiɗo joni nana ɓeydo kono kadi kamɓe consommateur uji ɓe dañi tampere ngal ɗon banggal ɓe mbi banggal courant ne kañum ne ƴewtidama koko ɓeydi e lebbi ɗiɗi ɗi ganduɗa ko kañum fawi hen ɓeydima kañum ne ha woro ɓe garti tan e banggal yette oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Mbaye Kane kanko ko tan neɗɗo mo ganduɗa ete o fawama jungo ko dik fayimo jungo kanko noon o wiyanno client makko ko ɓeydowo kalisaji mumen kanko oɗon ɓiɗɗo gorko noon client ji 6 ɗi ganda waɗiɓe escroqué mana o heeɓe mobɓe ko wona lawol ko tolni million ngaji 50 ɗum noon kamɓe ɓe
ɓeɗon ɓe kopareji mumen keɓa ɓe mbi tan ko mo wo dañat ko ganduɗa o tottat ɓe ɗum woni tan ko wayno aya ni ɓe jara ɗum so ɓe jari ko nden tan ɓe ƴettata kala ko ɓe joguino ɓe tottamo e kadi ko tottannoɓe aɓe ɓufto e ɓallimoɓe ko ɗum addani ɓe ɗeɗon caɗele ɗum kay ha joni kongude Malick Cissé biyeteɗo Mor woni joom galle Mamidoura Diallo konko Malick Cissé noon o wi tan hoore ɓi ko koko kay koko taƴa tigui te ɓi ko ina wuranno soɓe mbi wurano ɗum ɗon woni ko ganduɗa wodani te kadi joom suudu makko ko kamɓe mbari ɗum te wiyaɓe nani pawa juuɗe ɓe ɓeɗon pawaka juuɗe hay lawol gotol ɗiɗon konngudi koye nder jayde Libération woni gaɗene jayde Stade coftal ɓalli uddata damal ɓe mbi Paris Saint-Germain Juventus ne poti hawrude ɗum ko ɗum ene poti hawrude ɗum noon ɓe mbi Real e Glasgow kamɓe ɗiɗo ɓeɗon ne hakkude mabɓe tan ene tan foti dañde ɓe mbi Koulibaly Mendy ɓe gudditi baalo e banggal match uji ganduɗa eɓe dañi ɗum goɗɗo mo ganduɗa holliti hoore muɗum e bituji tati e passe uji ɗiɗi ɗi ganduɗa ko passe uji décisive woni tan Boulaye Dia kanko noon ɓe mbi o arti tigui e nder match uji ɗi ɗum woni konngudi ganduɗa uddidamal e oɗo subaka hande en batta sona uddide hello wongo ko joni joni wonta nanɗon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV ɗum noon en batta sonade banggal fait divers meɗen e oɗo subaka hande ena anda konngudi ɗi ganduɗa mata ko kañumne jeeya ɗi guddirɗen oɗo baɗɗo ɗeɗo gueɗe gonɗo e jayde Libération kanko Mbaye Kane oɗo mo ganduɗa wiyanno ko waɗata multiplier kalis manam sa tottimo million o waɗanma ɗum million ngaji sappo e ko way noon ɗum ɗon noon hande ina ƴewtida ngal ɗon banggal triangle ina heewi e nder leydi ndi kono kadi wiyete ko est ce que yahoɓe ɗum ɗon aɓe gonde haqqillaji mabɓe saabu gara hande tawa neɗɗo ina hooɗe galle mo ganduɗa ko galle ma ɓuuri ɗum ene woni ɗo ganduɗa ɗo gonɗa ɗo ɓuuri ɗum walla ina luwi e galleyel walla ina luwi cukkel ne waɗi toon bakasu uji muɗum butelon seeɗa waɗa toon ga ɗum ɗoji koye baali ga koye baadi to ɓe pawa gara tawa ɗum e suudu nduɗon wima sa totti kam million mi wattanma ɗum million ngaji ɗiɗi mbe sikki so tawi tan kañum gandal muɗum tolninoma ɗon kañum e hoore muɗum tawata ɗum kone hoode immeuble mo ganduɗa kañum jeyani ɗum hoore muɗum walla ina jogo kalis mo ganduɗa ina wawa wallidde hen ɓe doole mumen ngala kono wona an addata kopareje ma totta ɗum pour wawa ɓeyditandema an wonko ganduɗa ete hakkille neɗɗo ina foti wondude hakkille muɗum e saaha foof saabu dañal wawi rewde koye liggey yo neɗɗo habbu keeci muɗum liggo buɗɗiɗi sa liggimo ɗum pawa hen ma jeem fawade 15 oɗon a liggimo ɗum ma fawo 15 aji ɗiɗi ko noon dañal ardata dañal mo jiiɗa foof koye liggey yaari hayso bujjoy puɗɗoriɗa Allah walluma Allah wima ngol ɗo lawol ndewata ndewa ngol ɗon lawol ha dañal ngal ɗon daña neɗɗo wiye jaaki walla wiya ina foti hande ƴettude hitere muɗum fawa ɗum ko wawa dañde ha ƴetta copareji muɗum nanna ɗum e ɓiɗo waɗa ɗum multiplier walla neɗɗo wima mi tottuma talkuru ganduɗa sa haɓɓi ɗum to gonɗa foof a jogoto kalis ɗum ɗon hande yimɓeɓe ni poti artude haqqillaji mumen kanko oɗon biyomo noon sinno ko bawɗo ɗum o sohlata koppareje ma an pour fewdandema talkuru nduɗon hay somo fewdanma wonta ko gratuitement pewnugol ganduɗa o sohlanima haydara tellement que kanko mawo haɓɓu nduɗon talkuru hawa wawa dañde dañal ngal ɗon ngal ganduɗa yete kono neɗɗo mo ganduɗa an talkuru nduɗon wiyata kone yeyma ɗum ko naggam tottirta mi fewdanma naggam to joɗɗa foof ma jogo kalis tawa kañum e hoore muɗum ko an namdoto kalis est ce que ɗum ɗon ina waɗi logique est ce que neɗɗo hande ina foti joɗa tan miijo oɗo poɗɗo tottudemi talkuru nduɗo o seɓoranimi oɗo tottomi talkuru nduɗo mawfino ala hay ko wotti walla ko min o noddata wiya wallam ko gottimi oɗon wiya kañum jettata talkuru tottuma pour nduɗon talkuru kaɓɓa ɗum to gonɗa fof daña halis yen gartir hakkillaji meɗen
gartiren haqqillaji meɗen sen jiiɗi dandude koye meɗen e escroc ji baadi ni ɗi ganduɗa mbiyata ko mbaɗat multiplier kalis tawa haydara mbawa ko joguiɗa ko tottanma ko ɓuftiɗa tottuma ko jarɗa hakkille ma yaaha ƴetta koppareje ma e koppareje janane foof gadda totta ɗumen hettiyankoɓe yeeɓi ko ɓaya Pindi TV koye ɗi konngudi guddeten ruɓɓindu jaydeli meɗen tottude wonade gongol so Allahu lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗen no e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Tat e wondude Ibrahima Thiombal